الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله. hande laati julde layha. Ummatore lesdi Nigeria fu juli bana ummatore julbe Allah wonbe nder lesde duniya fere fere. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu julidi be julbe Allah ha babal sallikere Obalande wonde ha birniwol Lagos. Fodde ko waruki Tinubu ha pelel sallikere man. Ummatore julbe tokke on jaliri haton iga fajiri. Laamiɗo Lagos Obarilwan Akiolu be dogari en muɗum fu jaliri fodde ko waruki Tinubu. Nonnon bo jami'en gomnati tedduɓe be nanta filoɓe lesdi Nigeria kastaɓe bananta Alhaji Aliko Dangote fu ardi Tinubu on. Nder jami'en gomnati tedduɓe warɓe ha pelel sallikere man woodi ballo gomnajo diwal Lagos Dr. Obafemi Hamzat be sawro ardiɗo lesdi Nigeria dow ko larani rento Malam Nuhu Ribadu be ardiɗo huwoɓe ha fada wato Chief of Staff Mustafemi Bajabiya Mila be gomnajo Lagos ɓoymajo bo ministajo ha gomnati Buhari Babatunde Raji Fashola. Istahu wa atajibu. ربنا ولك الحمد الله أكبر السلام عليكم. Limanjo julirde Lagos maunde Sheikh Suleiman Oluwatoyin Abu Nolla on ardi ha nafugo ha pelel sallikere man. Ɓaawo silmingo Sheikh Suleiman Oluwatoyin hubbi. Ha nder hubba mako on bo o foɗi hakkilo julɓe Allah dow ko julde layha sawi. Fellow Muslims, the importance of Eid al-Adha or Eid al-Kabir is all about sacrifice. Ya onon derɗiraɓe am julɓe Allah, wala ko julde layha janginta geeto bila ɗotango ko jawmirawo umri be dayango ko o haɗi hawtade be wallitigo famɗa sembe en nder meɗen. Nonnon bo siptoren do'anen ardinoɓe lesdi meɗen ɓoyma en ɓe ballini yonki muɗum ngam tabitigo maari bananta sa Amadou Bello Sardauna Sokoto be sa Abubakar Tafawa Balewa be MKO Abiola. You must therefore ensure that their labor and struggles are not in vain. Ngam man dole meɗen tabitinen ngulenga maɓɓe laataki dow mere. Nonnon bo laatake dole dow meɗen kuwen ko ɓe kuwi ngam de'ende lesdi meɗen. Kiriten bo jawmirawo harmini holluki ferotiral jinsu ko lenyol be kuɗe saggarleku nder mumini en. Nonnon bo jawmirawo ceniɗo man umri kawral hoore en ɗotiral be ballotiral hakkunde mumini en. Kanko ma ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗani jayndiyanke en fada jawabu ɓaawo silmingo ha babal sallikere man. We have been told by the chief imam on the and we follow the path of sacrifice. Liman andini en ha nder huduba mako umrore jawmirawo dow sorruki yonki hedi laawol Allah. Soruki yonki ngam tabitingo jam ha nder lesdi. Ɗo man on handi neɗɗo fu waɗa ngam waddugo jonde jam kawtal hoore be de'ende ha lesdi meɗen. Yiide dow lesdi ma
yiide dow keddu maɗa sendugo ko jawmirawo hokkima be mo wala hawtade be yettore jawmirawo dokkuɗo ma jarfu waɗugo non. And be thankful to Almighty God. ɓaawo ɗon on bo ummatore Lagos warɓe ha sallikere man kolli Tinubu yiide nder seyo. ha ma laamiɗo Lagos Obarilwan Akiolu ɗofti Tinubu ha mota. Gomnajo diwal Lagos wakiltama ha sallikere man, amma kadi kanko on taɓɓi Tinubu ha saare. ɓaawo wartuki Tinubu ha saare on gomnajo man waɗani jayndiyanke en jawabu banni. There's good reasons for us to celebrate, and we'll continue to pray for peace. Nyalomare hande handani hollego seyo en do'ana heɓugo jonde jam be rento nder ummatore. hawtade be famral hakkunde ummatore meɗen laatinde nde ɗo ferotiri hedi diina be le'i. Ask God Almighty to strengthen him. En jotina do'a dow ardiɗo lesdi men. En tora jawmirawo sembiɗina mo. O ɗo mari anniya mbotka dow lesdi ɗo. Allah hokkumo bawɗe waɗango en ko handi. And ability and courage to be able to do it and do it right at all times. Julde layha hikkani warani ummatore lesdi Nigeria nder saɗirmaji catuɗi. Sai en bi'a jawmirawo ceniɗo waddu hoyende, bo Allah laamiɗo holla en mawri. Iga saare laamu lesdi Nigeria wato Asorok, Omar Aliyu, Kode Radio International be TV.